Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ceernajo o janginte en ɗo henne ko ɗum ɗo henne. Ayi ko niwondir ɗum nafaqati yawmin ɗum ɗo yiɗi janginde en o ɗum ɗo noon so renndinama ene rokka en 291. Joni noon sa windi bismillahir rahmanir rahim o yi oɗo ba gonɗo ɗo ko ɗiɗi wadde ɗo sowe laabi ɗiɗi. On saha so yalti o yi hokkatma ko 582 tonga alhamdulillahi rabbil alamin ay alhamdu lillahi rabbil alamin ay rabbil alamin ayde ɗum ɗo tongata ko 582. Joni noon o wima ay ɗum ɗo woni qul o qul yaawi ko mbiyata huwa ko inde Allah, Allahu ko inde Allah, ahad ko inde Allah, Allahu kadi arti ko inde Allah, as-samadu o ko inde Allah. Ay o ɗeɗo inɗe 5 as-samadu o ko 135. Allahu 66. Ahad 13. Allahu 66. Huwa 11. ɗum ɗo so rendi ene rokka en 291. ɗum ɗo sowa laabi ɗiɗi rokkoyma 582 tongi alhamdulillahi rabbil alamin. Ko ɗo o woni e janginde en ha mbawa dañde ko wima ko wondi dépasse kalde pinɗa a dañata ko mbaɗɗa e barme he. A famide ɗum ɗo tan yino laɓɓinde seeɗa wonande ɓe janngani waɓe namɓe ni ganda hollimore nde o limi ɗo almuɓe yeewa bindi ɓe paama ko yiɗi haalde ko.